Pulaar wi bonɗo dogete, baroowo o waɗɗete, gaño o warentete. Sabu gaño yiɗe ma ko geɗe ɗiɗi, so heewi heewi wona tati. Ko adii fof yiɗe ma ko ñawa, so ɗum alaa ko mbaasa. So ronki tigi tigi e nder ɗeɗo geɗe ɗiɗi, tati ɓinngel o yiɗata ma ko maayde. Ɗum noon rento gaño ma. Bandam, meɗe waggimma e aduna, tinno rento kala ɗo ngonɗa. Jamfaade on neɗɗo meɗɗo hoolaade ma, walla on neɗɗo kooliiɗo ma. Tinno, wattu hakkille no feewi. Meɗɗo jamfaade ma, wata meɗɗo hooltaade ma hankadi e aduna. Nde wonno jamfotooɗo ko baroowo. Ɗum noon, giɗo ƴoƴƴo walla gaño ƴoƴƴo yo ɓuran giɗo puyɗo. Gaño ƴoƴƴo yo ɓuran neɗɗo fof giɗo puyɗo. Nde wonno kala ñaw ene safro haa heddi ko wiyetee ko puydam. Puydam ko ñaw mo ngannduɗaa wonde ko kañum wonata jogori wonde denndaangal manngal ñabbule e aduna. Pirtoowo aadi ko heen jeyaa, bonnoowo jikke ko heen jeyaa, taƴoowo enɗam ko heen jeyaa, ceernoowo yiɗondirɓe ko heen jeyaa. Ɗum noon rento, aduna daranaaki gooto. Tawde woni taarik cakkitiiɗo o taw suwaa winndeede, baawɗo fof yo waɗ jam, sabu aduna ko jamma, hay gooto anndaa ɗo ene weeta ɗum. Ko ɗum waɗi noon, neɗɗo waawaa yeddude sabaabu ne wooti. Heddoto ko mbiyaami hawraani wonde emo sabaabu moƴƴo o woni e junngo mum, walla mo sabaabu bonɗo o jogori yande dow hoore mum. Kono neɗɗo fof ene anndi ko maayoowo. O humpaa mataw ko holnden hitaande. O humpaa ko holndun lewru. O humpaa ko holi on ñalawma. O humpaa ko holi on dumunna. Kono ene laaɓi kay, no moƴƴiri fof omo ƴamini ko maayoowo, no boniri fof omo ɗamini ko maayoowo. Nden noon, sa woni jaafotooɗo wonde on tooñɗo mo, sa woni dokkoowo on kaɗɗo mo, sa woni on neɗɗo ciiseteɗaa ko yimɓe moƴƴuɓe. Njaafoɗaa tooñɗo ma, ndokka kaɗɗo ma, mbatta salminde e juuraade ñawɓe e maayɓe ma, hay huunde bonnantaa ma e aduna, nde wonno a araani heddaade bandam.